weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique takkusana yoni to gas jaɓɓe luggere colli luggere pooli boɗeji ko on waktu yoni ha to jareɓe e ko taari ɗum kala ene jiya e gardidi kabruji men to leydi sénégal yoga e joomen jawɗele taweteɓe e nder diwan Thiès ɓe kolliti ñalawma hanki o tampiniɓe ko caɗele guyka jawdi ko ene tolno e ujunere damwol ni koɓe gujjana hakkude hitande yawtunde e ndiɗo henne hitande wonande nde henna to leydi Mauritanie Souwayrat Douagna ɓe kollitiɓe tetti kiloji tati kanŋe ɗum ko capanɗe joyya poste contrôle woɗɗani Nouadhibou taw koye kanŋe mo rewnaka lawola to leydi Mali wonande ɗiɗo wallitiɓe armée leydi Mali taw koye jeeyaɓe groupe Al Jawada ɓen kay joguinoɓe nden kay kisal nguura fanoka toon to Menaka kañumen jaaɓi pittola hanki o kamɓe ɗiɗo kala ɓe mbasi hen pittali mabɓe to leydi Niger caggal jango wannogo toon to Tillabéri e nder région muɗum o taw koye nder juma ɓen julɓe waraɓe hen capanɗe nayo jamburo hande o ko kulhuli mawɗi goni toon laamu ngu ƴetti sunare balɗe tati ko hanki nden sunare fuɗɗi joolam jaɓeri ma en jaa toon to leydi Israila hissi hakkude Ukraine États-Unis de Amérique musidɓe tedduɓe woto gonɗe joni jañoɗen kawis e keyleki gorelte ko haako moƴƴo iwru ko tokkordinnooro gorelte ko kawis wonande ɓen jogiiɓe yoga e ñabbuji kolliti jiitima heen koye mumena gorelte ko haako sa itti ko jamireɗa a waɗi ndiyam ngulɗam aɗa yara aɗa yiito cellal ɓandu maɗa gorelte ko haako iwata ko tokkordinnooro ari ko wallude e safrude ha moni kala yiito hen hoore muɗuma gorelte an jogiiɗo AVC cardiaque ƴiƴam dogata e ɗaɗi mum ɓandu jaaɗoru ɓandu wuloru neɗɗo jogiiɗo sukara cholesterol ha tenti kadi e on neɗɗo mo nangata taare kala gorelte ko kawis ɓolo tan woni e muɗuma sa jokkodiri e muma ma yiito hoore maɗa ha mbiya alhamdulillah sa yiɗi jokkodirde e site gorelte beele mbawa janggande hoorema ko jangta e gorelte kala jahata koto Google tappa www.gorelte.com ma janggan hoorema kala an tuƴiɗo donkuɗo yaade juma e jama jokkoyde enɗam ngam ɓandu musor jokkodire gorelte sa yiɗi jokkodirde e tonggode gorelte woto woɗɗu joni joni so tawi gonɗa koto leydi Côte d'Ivoire jokkodirta koye Hamidou Ba 00 225 01 53 11 51 54 so tawi noon gonɗa koto Kidira e kotari ɗum kala jokkodirta koye galle ceerno Habous Diallo 77 554 75 54 so tawi noon gonɗa koto Dagana jokkodirta koye Mamadou Nasirou 77 942 11 12 so tawi noon gonɗa koto Diourbel jokkodirta koye Bulli Guissé walla mbiya Abdoullahi Guissé 78 690 03 37 so tawi noon gonɗa koto Juude Guriki jokkodirta koye Gueddasi 77 267 16 66 so tawi noon gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Harouna Gaïda 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorelte e jeese men dañen hen jama ko joom gande kawniɗe cuuɗotoɗe e nder leyɗele woni Mande Massa Keita joom gandal kawnigal an jiilotoɗo kanŋe jiilotoɗo jama walla boksita sa jokkodire Mande Massa Keita so wannima ko waɗantuma ma yiitu ɗin ngaluji ɗin jiilotoɗa e nder leyɗele kala Mande Massa Keita gorko pullo hen bange Mali ganke hen bange taweteɗo to Ségou ene tawe nder leydi Mali kettinaɗo e nder windere nde ko wayno Mali Côte d'Ivoire
Afrique du Sud, Angola, Zambie, Mozambique, RDC Congo hayno kuji goɗɗi kala mande Massa Keita ko jam gandal kawningal mbuɗo o yamnota koma so wannima oyima yaruni yilorni hen ma yitu jama walla kanŋe walla boxit walla gueɗe ngaluji kewɗi ɗi jiilotoɗa e nder leyɗele kala sa yiɗi jokkodirde e mande Massa Keita jam gandal kawningal ngaluji cuuɗotoɗe nder leyɗele mbatta ko tongode leydi Mali 00 223 76 68 45 99 walla mbaɗa 00 223 capanɗe jeɗɗe jeegom capanɗe jeegom e jeetati capanɗe nayi e joyi capanɗe jeenayi e jeenayi joni joni jokkodira e mande Massa Keita jam gande kawniɗe salade aadi ɓuri firtude aadi ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuro jinneji wi ko firtata aadi mo adudire jayde weltare ɓiɓɓe fulɓe addu diine maɗa weltare TV ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuro jinneji ko wittiyanke leɗɗe ko safriyanke safruji fina tawa jaadiɗo ɓalawal e danwal kala ceerno Amadou Tidiane Diallo ene safra rafiji kewɗi ɗe jiiɗa ciirol omo safra wonduɓe kista fibrome dogal sitte rewɓe ɗon ko ɓirtowade e rewɓe dartoraɓe kala gorko mo melga wuro jinneji ene yarani ɓen wonduɓe koyɗe musoje koyɗe ɓuutoje ɓalli ƴakkuji e ɓalli musoji keeceje musoje kala ceerno Amadou Tidiane Diallo dendagal rafima no fotiri so tawi oɗon maldana balɗe tati on ɓurodirtaɗon mbiya alhamdoulillahi rabbil alamin gorko mo melga wuro jinneji ne yarani ɓen fidaɓe e wonduɓe prostate kala hay sinno prostate ma koko yano ha ala ko heddi so wonano opéré sa jokkodire e ceerno Amadou Tidiane Diallo joni joni certa hen ha laaɓa gorko mo melga wuro jinneji ne yarani ɓen yawɓe yitade koye men usraɓe gorago e jippiɓe leecce kala e on fanno mo jogui leɗɗe wiyete ko meeɗi moosa a ƴettat ɗum joni joni moosa no foti no furo ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuro jinneji ko laabdo riidu ko malaɗo wuli ni wiiɗo sanne sanne gorko mo melga wuro jinneji ne andino dendagal kilineɓe makko saabu hurum lewru korka ndu dendagal kilineɓe makko no potirno dendagal haajuji e oɗo saaha joni ko promotion 50%. 50% kala to neɗɗo yoɓanno ujunere ko temirde joyyi so neɗɗo yoɓanno ujunnaji sappo ko ujunnaji joyyi gorko mo melga wuro jinneji konni wiiɗo sanne sanne e oɗo saaha joni mo tawe to noccot lamorgo leydi Mauritanie to leegal bitegal Samia galle makko ko étage ne huccite usine plâtre to leegal Samia kala jiɗɗo jokkodirde makko nder leydi Mauritanie numéro makko appel mbatta ko 46 94 21 91 so tawi ko numéro makko WhatsApp ko numéro leydi France mbatta ko 00 336 04 04 66 27 gorko mo melga wuro jinneji base makko ne tawe to Dakar ne tawi ɗon miñi ko ne wiye ceerno Abdoulaye Diallo numéro mum 77 714 94 15 ngam hoybitande tawateɓe lappol palol dande mayɓe Mauritanie Sénégal Amadou Tidiane Diallo ne jogui base mum to Dagana ha to Rosso Mauritanie kala ene tawe ɗon sehil makko ene wiye ceerno Amadou Dia gorko mo leeraɓe numéro mum 77 537 79 28 ceerno Amadou Tidiane Diallo ko laabdo reedu ko malaɗo woni mbadden dando faade makko kettode kaburuji mon e demgal pula Afrique Asie Europe Amérique Moyen-Orient Océanie jam ñalle mon musidɓe tedduɓe hoore bir walla mbiyen dewo bir nogase tati mboye hitande ujunnaje ɗiɗi e nogase joyi yonti kumpital mine ɗemgal pulaar ɗo yeeso alirde ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdoullahi Sarr to karallagal Weltare TV ko musidɗo moɗon Saydou Abouba oɗo saha garten koye communiqué ko fati jamma Laylatul Qadri eɗen gandi oɗo saha hewɓe nana keɓno jammo so tawi kay laatima wonata ko ñande
nogas e jeegom ne jofi nogas e jeeɗiɗi e ballal ceerno Ali Abouba wonande ceerno a Mokhtar Sy tawete toon to legal kebbe ne tawe kay hayɗi ene tintina dendagal kay haynaɓe kala nogas e jeegom nogas e jeeɗiɗi jamma Leylatul Qadri mo wowi ɓinde kala hitande so haaji jomiraɗo mo ƴewni hen dendagal bandiraɓe julɓe kala ceerno Hadi Oumar Sy to jowola jamma wonande Leylatul Qadri mo wowi ɓinde kala hitande ɗo cuuɗi men jowol ɗo omo ƴewni hen dendagal bandiraɓe julɓe kala ñande nogas e jeegom e nogas e jeeɗiɗi kala ceerno Zeynila Abidine Dia to noksoda legal PK 8 ene ƴewni hen dendagal bandiraɓe julɓe kala nogas e jeegom nogas e jeeɗiɗi e wonan tan ñande alarba e ñande talata ne jofi alarba so haaji jomiraɗo kono ne gal ceerno Ibrahima Camara toon to noksoda jamma Leylatul Qadri mo wowi ɓinde kala wonata ko nogas e jeegom ene jofi nogas e jeeɗiɗi kamɓe kala bismi hen aɓe tintina dendagal bandiraɓe julɓe kala gila e zicruji madhuji e jangtade Allah subhanahu wa taala e julde annabi o sallllahu alayhi wa sallam e duwoji kala wotomo heedi hen a caggala wonande musidɗo men ceerno Ibrahima Saydou Kane e kala kikiɗe ne heewi addande men actualité ko fati diine ma en kettomo e nder kumpital meɗen ɗemngala pulara jeheten ko ha toon to ndulmaji dembe pon ndulmaji subaka hande o ko sukaɓe ɗiɗo jooli ɗon kamɓe ɗiɗo kala noon ɓalli mabɓe jiitama kono ɓe keddaki koɓe nayo ɓe gonno ɓe giwno ko toon to seedo caren e kala hitande ɓe keewi sukaɓe ne keewi iwde toon gam arde ñallude to maayo ndulmaji ga hen gam ɓuftade ga ha hiira koota ɓe gadduno ko saret bamɗi noon koɓe nayo ɓe gonno ko hakkude duuɓi sappo e jeetati duuɓi sappo e jeeɗiɗi walla ko manki ɗum seeɗa nden ɓe gaari koɓe nayo on saaha jippi wona to yimɓe keewi wuppirɗoɓe tasi ɗon seeɗa noon nden goto jooli hawri tigui kañumne yeehi goɗɗo rewi hen kamɓe heddiɓe noon ɓe gulli nde wulango tina hewɓe gaari ɓe mbawi noon yiitede caggal muɗum noon Barou Kane wawi noddude laamu ngu wawi arde toon ko wayno sapeur pompier e brigade kala mbawi tawtorede ɗeɗon gueɗe kala ɗum ko subaka hande o ɗum waɗi ɗon ɗo cuuɗi meɗen ndulumaji ɗo hen jeheten ko toon to Thiés aynaɓe finoɓe toon ɓe hewɓe hanki o garti e haalande mumen gam erade ko fate laamu ngu ballal no feewi wonande kay ndogu faala holliti e hitande maynide 2024 ha fayma 2025 ndeɗo hen hitande ken tolno e ujunere wonande damuwol woni ko wujja e nder diwan Thiés kala aynaɓe wonɓe toon ɓeɗon oɗo saaha sa faali dande tan ma dañ paltanɗoma jeeyi sabawa joɗade kadi reena jamma e ñalawma ɓe erima noon nden kande watte hen ko fate guyka jawdi ndi beele kadi wawa ustanade ɓe no feewi Podor Kanel ɗiɗo hen département ji ɗiɗi kala ballal wonande mouvement Sahel 100 millions wallide yogay zeyyeji taw ko aménagement ji taw kadi ganduɗa ko fate banggue yolayru ilam garnoɗam hitande ndeɗo hen e nder ɗiɗon nokkuji kala ko ene foto wonde kay hectare uji kewɗi taw kadi ganduɗa mawnoy 1jeetati ménage taw kadi ko ujunere e 150 hectare ɗum noon woni kay ko wallitte e nder ɗiɗon fannuji kala koye guure ko wayno nguy Thielombola nonne kadi Thielombola fayma Thila kame Sarpoli nonne kadi Bokke Jalluɓe nonne kadi Mbolo Birane ha fayma Madina Diaƴɓe e gamaji kala so tawi noon koye Kanel kene foto wonde 305 taw kadi ko ménage kene foto wonde 112 piccal 3 hectare woni kay ko bonira en ɗum koye balle wonande giwɗe oɗon fannu gam wallide ɗin zeyyeji ha mbawa tigui ruttitade yoga e gueɗe ɗe bonira taw koye ndemaji mumena to Mbour sukaɓe ɗiɗo wasa pittal min ɗum ko caggal nde ñaami ñamde nde ñamde posnade jofa en piɗeli ko jinnaɗo mabɓe debbo on noon hande o taweteɗo hakkude wurɓe mayɓe hewɓe kolliti caggal kay kamɓe kala ñamdanno nde wodi fo defti noon o noddi sukaɓe nder ko toon rokkiɓe ñamde nde caggal mum noon sukaɓe tawani pirlo kankone kadi leelani koye on fannu wo tawa ɗum ko caggal nde o yiiɗi wartade kanko hoore makko
kono kadi kon cukalon ɗiɗon mbawi mayde hen kanko noon o nawa koto hôpital kankone ko toon oɗo saha woni omo woni e kaaɗeki tampuki no fewi ma en gartoy oɗo henna kabaru gartoten so haaji Allah rahmanu 4 avril oɗo saha koninkoɓe leydi Sénégal ne keɓano ɗuma ngam wadde maajo yongo ngarɗugo 65 manditare leydi Sénégal ko heeɓi yeydari hoore muɗuma wonande kay armile ndi hanki ɓe jaltini e communiqué makke hitande hikkande noon tem ko fate banggue wonande goɗo seppo kay manditare leydi ko yiddeɓe wawande hoore mabɓe to banggue technique e to banggue technologie e ɗiɗo henna sifaji kala gon majo goɓe gone heɓanade toon to Jali Diop wonande on batu noddaɗo toon ɗeɗo henna balɗe beele ɓe mbawa ummanade gueɗe ko fati e koɓe jogori wadde ko kala kawtal timmugal ngam wallidde Falastine naɓe jeeyi sababu gon erago seppo mango kay ɓe jogiti fandare wadde ñande 13 lewru avril ɗum noon koye Dakar ngam wullitanade Falastine ɗiɗo ene wargoji musti batteɗe nder balɗe tati tan ko ene tolno e 900 neɗɗo woni ko wara guilay bomboje Israël naɓe ɗe weddi toon to Falastine mbiyen toon to Gaza Touba FDR eɗen gandi ko dental lundiyankoɓe caggal ne mbaɗi jillu maɓe toon to Touba ɓe dañi joɗoɗade e khalifa général mo Mouride ɓe mbawi hollidde on caɗele jahoje leydi ndi ala kala ko yeehi hen oɗo saaha nangle ɗe ne keewi kono kadi riweteɓe golle men ne keewi faggudu leydi ndi yahani nguur leydi ndi ne seeri ɗe gueɗe kala kalɗo kadi hoyne sa haali indema bonne e dow ŋañŋañalde o saaha noon ceerno hettima on fannu no fewi kono ɓe jokki jillu mabɓe toon to Ceneba Ndiassane to Tiwawon kala ngam hollide ɓe jaɓɓal nguɗo hen laamude ala hen kala ko fewi Modou Dia Fada arte yaññade ɗin konngudi no fewi ngam hollide nguɗo hen laamu kay kala darde mabɓe ala hen ko fewi guila ɓe gaari kay teska tan ko gueɗe tati mantiniɗe ɓe ndiwi yimɓe no fewi o saaha nguura ka no seeri kalɗo kala nangue udde so tawi kay ko ni leydi yarata ɓamtare mum ma won saɗede mawde no fewi woni ne ɓe kollitiri yontere yawtunde eɗen gandi corti kewɗi mbaɗino ngam ɗannade e ɗanle ɗe ndewani lawol ɗe laaɗe kay kayoje kayite ben peƴƴe ngam yiddeɓe faade toon to Espagne ha ganduɗa maire mo Dionewar biyeteɗo Lassana Sarr wawi tigui nanguede hen kanko noon jeeyi sababu nanggal makko kay ko fati banggue ɗe laaɗe ɗiɗi cakkitiɗe yaade ka gadi kaka aka jolni kene tolno kay e 150 nde ka nanga ndewka hen ka 300 kane kadi tawa kene haya aɓe gayni kala ko fati banggue carburant caggal kay nde itti million ngaji ɗiɗi ɗin kay ko yidde muɓɓude kuniɗe ɓen taw kadi gaɗa ko loskunoɓe oɗon fannu nde inde makko tuma jangta hen kanko e ɓen wallidimmo kala taweteɓe hande o e cuuɗi niɓɓi ɓoyata maɓe daroyo e catal toppitingal gueɗe koppareje oɗon fannu o maire ponnoɗo kay haɓade ɗalle ɗe ndewani lawola ko kañum dari ene dunca nden foyre beele ne ɓamto nde tawno kañumne ko ɗon foyre mum wawata ɓamtorade sen giwi leydi Sénégal paɗen koto leydi Mauritanie jeeyeten ko atanto Luxeyba gorgol taw yen toon musidɗo meɗen wonande ceerno Ibrahima Saydou Kane ko yaddande men e kala kikiɗe wasiya actualité ko fate gueɗe diine ɓami haala makko ko musidɗo men ceerno Haali Abouba ceerno Ibrahima Saydou Kane assalamu aleykum wa rahmatullah. Wa aleykum assalam wa rahmatullah. Ceerno Jara Mouhamadoul Ali Seydi Ba en calmini dendagal hettiyankoɓe weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa en garti humnude aade mo gardirɗen e julɓe he ceerno Mouhamadoul Ali julɗo ene haɗa ñoode julɗo ene haɗa tikkodirede julɗo ene haɗa fende julɗo ene haɗa haasidade e kala saha noon julɗo ne haɗa ɗum ha tengti noon e nder lewru korka julɗo ene haɗa ɗeɗo gueɗe joɗade ene ñoha musidɗo muɗum julɗo ko hunde nde ganduɗa haɗade no feewi Allah ne haali ɗum to Qur'ana o yimbate goto e moɗon ene yiɗi nde addante musidɗo muɗum julɗo tew muɗum joƴƴine yeeso muɗum wiye yo ƴakku ɗum ene ɓuuri
moƴƴude e ñoode musidɗo muɗum julɗo musidɗo maɗa julɗo tan adde tew muɗum joƴƴine yeeso ma kocca laɓi aɗa ƴakka ɗum ene ɓuri moƴƴude e jooɗade ene ñoha musidɗo muɗum julɗo ñoore ko hunde nde ngannduɗaa oɗo zamanu men hannde eɗen famɗini ɗum kono ko hunde bakkaade ngannduɗaa mawɗo sabu ko woni ñoore noon ceerno Mouhamadoul Ghali ñoore ko haalde e neɗɗo hunde taw ngannduɗaa o yiɗaa ɗum haala e makko taw ene makko nelaaɗo Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam meeɗi omo jodde yummen Aissata debbo gooto wirtiiɓe debbo o machallah omo julɗi no feewi yummen Aissata wi machallah kono ko o debbo julɗi nelaaɗo Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wimo hukkid ko ngufɗa ko wimo noon laabi tati kanko yummen Aissata o haakti o hukkiti hettelle ɓaleere kurum o wi a yii ko ñooɗa oɗo debbo ko yummen Aissata o wi an kay nelaaɗo min kam ñohane mbimo ko mo julɗude kay omo julɗi o ko ɗum ɗo wiyete ñoore sa haali ko ala e makko koy ɗum wiyete ko fenande fefindade fenare ari to deftere ene wiya Nuzatul Majalisi tongode 165 jiyaɗo Allah goto o wi ñohowo walla penowo walla ko wiyete caskinowo ko tikkondiroɓe e saskinoɓe woni dendinowo yimɓe ko ɓeeɗo ngoni baaɗi jeyge so tawi a yi wandu to nder jeyge to tan ko ɓeeɗo mbattete toon baaɗi o wi fenoɓe ɓe ko ɓen mbattete ko dawaɗi to nder jeyge to haasodiroɓe ɓe mbattora ko wiyete mbaba girja ko mbiyeten mbaba girja walla mbaba tugal ko ɗum noon ndeke en gandi ñoore ko hunde bonde kala sa tawi tan jeyge to yiyama toon rawandu andu ko penowo wattete toon rawandu so yiyama toon wandu ko ñohoɓe ɓe ko ɓen mbattete toon baaɗi so yiyama toon bamɗi tugi walla mbiyen babba girja ko haasittoɓe yimɓe ɓe ko ɓe mbattete toon bamɗi tugi yo Allah dandu ene ɗum ko hunde nde ngannduɗaa woɗɗittende ñoore ko hunde woɗɗittende no feewi woni ñoore noon kono mbiɗen ni ko haalde e musidɗo muɗum julɗo ko woni e muɗum taw o yiɗa ɗum haale ɗum woni ñoore kono so tawi haali e musidɗo ma juuɗo kay ko ala e muɗum ɗum kay wiyete ko fenade ɗum kay ɓuri eɗen mooli Allah ɗum yo Allah dandu en ɗeɗo caɗele ɗeɗo musibbaji so julɗo ronkani yo woɗɗito ɗeɗo geɗe yo Allah dandu en noon yo Allah reen en noon seyɗani noon ne heewi doole yo Allah dandu en yo Allah jaɓan en golle men moƴƴe ɗe yo yaafo en kala ko perguirɗen ko taati ɗen ko ndewɗen Allah hewde famɗude fof Allah jaɓan en o ko musidɗo moon Ibrahima Saydou Kane mo likseɓe gorgol ngam weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh ceerno Ibrahima Saydou Kane golle ma jooɗi peewi ɗum noon mo yiɗa wontude waandu walla rewandu walla mbabba girja kala yo rento ɗeɗo hen gueɗe kala ka wawa haltude yeeso neɗɗo wonto haal ɗum caggal makko muɓa hunuko ma ɓurantuma jaam e kisal sabu mo joddiɗaɗa ñohoda o onne kadi so yeehi koko ñohanma anne kadi so yeehi ka ñohowo on firti noon kala kon ñohoɓe kon ñohodiroɓe ɓe noon potani ñohde hay goto paaɗen ko toon to Zouayrata wonande duwagne holliri o fawi jungo makko ken tolno e kiloji 3 kanji kala noon ɗi ndewnaka lawol ɗum koye poste kerola walla mbiyen contrôle ken wona 55 kilométre hakkude Nouadhibou ɗum noon onande kay ɗin kiloji tetaɗɗi kala ɗi galda e saria ni e lawol taw koye dow ngol lawo sifte wona ngol woni goo wonande duwagne mo Zouayrate tettude ɗeɗe hen gueɗe kala Mauritanie ene ɗaɓɓa ballal ngal ballal noon ɗaɓɓi ɗum koye leydi Rwanda ngam wallide candidature muɗum ko fate jogorde kay ardoyade BAD banque de développement africaine mbiyetede Sidi Wulduɗa ha oɗo sahay ko woni gembiɗo gembani toon to Abidjan lamorgo leydi Côte d'Ivoire umra Mauritanie najo goto janoɗo waɗede umra mum
tonto Arabi Saudita inima ko Ahmed Ben Hassan kan wasi fittandu muduma tonto umra kon hewbe koliti haydara ko defano tan balde seeda jemiraɗo jeymo tona sinin e walidi mumɓe kolliti capanɗe nayi e ɗiɗi ɓundu woyndu woni koɓe gasi hakkude Zuwayrata kame nuwa dibo ɗum noon ko yidde newnande ɗannotoɓe désert e ɗi nokkuji kala beele mbawa dañde diƴƴe nde tawno a wawa yoɓanade ɗum ma dañ ɗo garɗa alay saago daña ndiyam tente kinguleki o saaha gonaɗo ɓe kolliti kadi mbaɗi ɓeydu darde ha diwa o saaha ɗo e mayde hitande fande ene gasa Mauritanie ma wattu yeyde lugimaji yogay leyɗele Europe wi noon ko Zeynila Abidine woni gardiɗo patronat mo leydi Mauritanie wo holliti saabu jeeyi sababu o saaha kay ɓe balli jamen ngaluji hewɓe kay beele kay mbawa wadde ngaluji mumen e nder leydi ndi leydi Mauritanie beele himmirande ndema nde tawno aɓe jogui ma e welgoye sifa gaɗe kala leydi moƴƴiri weldiremde ko fate lugimaji hay gueɗe goɗɗe kala kanko wulde Cheikh Ahmed wo holliti ɗo henna e hitande aronde mayidi muɗum mbatti yeyde lugimaji haaɓe jeeya toon to leyɗele Europe. Police fawi police yiiti o suka debbo majjinoɗo guila ñande aljuma nde kono kanko wo yiita ko toon to Bassikno o yiita ko to Bassikno to Hawdil Sharqi ko toon wo yiita Hawd Cheikh ko toon tigi wo yiita kanko ɗo henna wonande biyeteɗo Lalla Aïcha taw kadi ganduɗa ko stagiaire sage-femme majjuɗo guila aljuma toon to Arfa ɗum noon o yiita ko toon o joguino kay ko sifa yaltude leydi ndi leydi Mauritanie o sahanamo tawi e juuɗe wonande police ɗum woddi compital men leydi Mauritanie Algérie armée leydi mum holliti teɓima sagataɓe ɗiɗo kay taw koye harbiyankoɓe jeeyaɓe Al-Qaïda kamɓe noon ɓe tacciri koto banggue Niger kerol faade leydi Algérie noko biyeɗo Ayni Gachem ene tawe e nder leydi Algérie ɓe gonno koye oto mo ponoje nayyi kono koye sifa mbadi wonande moto ɓe nanggama noon kono a jayne nde yañaki hen holko ɓe nanguira e oɗon sifa kala to leydi Mali jeenayo neɗɗo ɓe jeeya kay leydi hoɓɓe yiltoɓe kanŋe kañumen mbasi pittali mumen ɗum noon waɗi koye nder diwan mo Gawo taw koye diwan Gawo nokku mbiyeɗen nokku mbiyeɗo nokku mo mbiyata non Talakar ene tawe e nder selke mo Gawo koɓe jeenayo kamɓe kala noon koɓe hoɓɓe sappo e jeegom sappo e jeeɗiɗi nduɗo hen lewru ko nden ɓulli mabɓe siftinde moɗon ɗi dumnaji kala ne teska wonande ɗi gueɗe ne kewi wadde e nder leydi ndi haysulamu woƴƴeti pellital dartinde ɗen gueɗe kala sappo e joyi lewru février eɗen gandi nokku biyeteɗo Bilali Koto kene tolno e capanɗe jeegom e joyo ɓuri hewde ko rewɓe ko ɓulli mabɓe nogas jeenayyi janvier to Kangaba toon ne kadi hewɓe mbasi toon pittal men laamu ƴetti noon pellital manggal no feewi ɗiɗo tawaɓe groupe wallidiɓe la junte militaire kañumen kay mbasi pittali men ɗum ko caggal nde ɓe gono e engine mabɓe koɓe ɗeftanno noon ko nden kay kisal nguura pano ko toon to Menaka siftinde moon yogay nguura so tawi ne faye Menaka walla yogay nokkuji ko ma armée o kay escorte ɗum so wona ɗum tan koko yanete tette ha laaɓa ɗum jeeyi sababu noon ɓe jaɓɓi ko pittongol ɗiɗo ɓe kala mbasi pittal men kamɓe no ɓe jeeya koye groupe Al Jawad kono koye taƴitinde wallidiɓe leydi Mali police mo Bamako taweteɓe to Niamana waɗɗani daral jawdi ngal ɓe kolliti ɓe nanggui hanki o capanɗe jeenayo taw ko bandi jahowo ko wona haaju muɗum kamɓe noon ɓe nangga ko ñande nogasi jeenayyo ene jofi nogase goho ne jofi nogase ɗiɗi woni jamma heccanki fayi hanki o ko nden ɓe nangiɓe noon ko dadiɓe ɓe Bamako koɓe capanɗe jeenayo kamɓe kala hen capanɗe jeeɗiɗo e jeenayo ko gorko sappo e goho ko debbo ɓe nanguirama noon ken tolno e sappo e goho moto ken tolno kadi e téléphone ngaji kewɗi e jasiji kame laaɓe e martuji ɗiɓe keldirano boutique aji koɓe pirano yimɓe kala nanggama e mabɓe o saaha noon wonande police erima finoɓe e Niamana ha e nokkuji goɗɗi kala e Bamako nde mbaddata jungo hakkude police kalɗo jiiɗon yimɓe walla équipe walla fedde tafore laylayti guyka e ɗi fannuji kala so on kaali tan jomin ma mbaw habtede to Guinée Conakry leydi Guinée
o de o wonno ko président de la cour conseil constitutionnel leydi ndi woni Mohamed Lamina Bangoura mo ganduɗa jofade peɗeli dirtini kene tolno e milliard uji nogas koppreje franc guinéen bandiraɗo e kaso guila tan 15 décembre 2022 darima yeeso suudu ñawore ala kala ko gasani ɗum haydara ɗum ko caggal nde nodditi ñawore nodditare muɗum caggal nde procureur ɓattiɗo tribunal de Zine tawi Conakry wonande kay ma taj goomu wawngu yaade toon to Dakar beele rewi ɗo oɗo biyeteɗo Sellou Delen Diallo ko fate banggue jeeygu avion taw ko présidentiel walla ni avion Air Guinée mo ganduɗa mo joofa en peɗeli taw koye dirtinde koppareje kewɗe no fewi yaadiɓe IFDG landa makko ɓe kolliti o sa Sellou ala kala ko fawa e dow mum e oɗon sifa haydara koye fannu ko wona tan ene jogori haɗede jeeyede sumgoji taw koye sumgoji jogoɗi farede e nder leydi ndi e nder ɗo hen hitande wonande to Nigéria walla mbiyen Niger jangu musgu wangu taw kadi waɗa koye julɓe e nder juma 44 jamburu fitan itta hewɓe ne gañi henen goni koye hakkude wurɓe maɓe waɗi koye nder diwana mo Kokoro e nder commune mo Kokoro ko toon ɗum ɗon waɗi ko fate banggue finaɓe toon ɓe noon hewɓe holliti ko hulɓe yaltude koɗɗoɗe mumen ɓe erima noon laamu ngu nde ɓeydantaɓe ndenka e kisala ko wona ɗum ko noon wonande kay laamu ngu ƴetti balɗe tati sunanadeɓe e nguɗo hen nan janggo fuɗɗi ko hanki aseɗo gasata ko ñalawma janggo aljuma o to leydi Tchad ko goto kay gonɗo e motocycliste ko kañum wara subaka hande o waɗɗani galle lamorgo ngo ɗon noon ɗo dognono moto koko haɗa ɗon ko zone militaire joguiɓe nden kay kisala wonande palais présidence o ɗon noon ko ɗon tigui o daƴa kure teɓɓiti andaka noon goɗɗum taw en keɓani hen ko jeeyi sababu ngol teɓɓitgol fittade makko ma en gartoy oɗon kabaru to Burkina Faso ko nayo taw kadi ganduɗa ko jeeyaɓe pelle politique ko ɓen nayo kay mbawi biftede hanki o no gasiɗi ndiɗo henna lewru hen ɗiɗo koye nder galle goto jeeya kamɓe ɗon ɓe gartuno kay koye haalde janguji mbaɗaɗe fulɓe ɗin janguji ha ganduɗa jeeyi sababu hewɓe kay mbara dabeji men nawaɓe jonnani ɗen gueɗe jeeyi sababu noon laamu ngu nanguiɓe o saaɓe nawa ɓe guddama ko nandaka noon holtoɓe nawa ɗum ko caggal ñande talata jewtuɗo e no jayidi yenke bireɗo Idrissa Bari kañumne koko biftano tuma kay nde haalno e vidéo ngaji jalti toon to Solanzo ko fate wargoji mbaɗaɗi toon e nder leñol fulɓe ngola oɗo sa siftini moon leydi Burkina Faso kala nangaɗo koko tottete fetel yaaday koninkoɓe leydi felloya sene wela sene metta e ɗin fannuji kala gana finoɓe hewɓe kay tawti to Kumasi koliti goƴa e fayre ɗum ko caggal nde marché no ko mbiyata jegueteya nde suumi cum bonɗo no fewi ganduɗa hoore ndi hanki yeehi toon woni jo Dramani Hamma waɗi toon jillu mum ken tolno kay million ngaji kewɗi woni ko jaadi e curki ɗon ɗo ɓen hewɓe koliti gana e jogui caɗele faggudu no fewi ɓe koliti soɓe mballita kay yoɓe gande koɓe ɓafiniɓe leydi to Soudan pellodiral ne jokki ɗi duuɓi kala ɗum ko siftino mon guila avril 2023 hawde saaha mo gonɗen kure e condi e bomboje kala ne petta ɗum ko caggal balɗe tati nde holliti wonande armée leydi tetti palais présidentiel to Khartoum hanki o kadi ɓe kolliti ɓe tetti banque centrale mo Khartoum siftini mon ko ɓeɗo hen ɗiɗo kay wonande généraux ɗiɗi kaɓata e leydi leydi ndi Abdel Fattah al-Burhan wonde Hamdok mo mbiyata Hamdana ɓe ɗiɗo kay pelɓodiri toon to Centrafrique ko ɗiɗo ɓattiɓe hoorejo leydi ndi wiyama ni ko miñiraɓe makko walla ko ferruji makko ɓen kay tuuma yinnode posnude président o wonno ko ñande 19 lewru nduɗo hen ne joofi nogas 9 woni heccanki o kamɓe ɗiɗo kala ɓe tawe e juuɗe loskoji ene jokki e mabɓe joolam jaɓir ponɗen jaɓɓade ko musidɗo men Alhassana Oumar Mbothia mayena garto e makko ñalawma janggo so haji Allah Rahmanu Bomboje gulɗe jaw woni ɗe weddi ɗum e kala saaha wonande Israila faade toon to Gaza fukkude ɓesguji wonande Gaza wiynaɓe ɓattake giwɗo e porte parole Ramallah toon to galle lamorgo to ɓe erima noon wonande Hezbollah walla ni jaafuɗon Hamas nde accita otage en ha laaɓa joƴƴina armée jebbilo beele godangal Palestine ne heddo wodde sabu so wona ɗum Israel koko jokkata kure e bomboje kala ngam yoɓade pittali rewɓe e sukaɓe ɗum noon fabade ƴiƴam Gaza naɓe kala kamɓene ɓe ɗaccu wonande ɓe ɗaccita ala kala koɓe mbawi hen haydara goɗɗum Israel waɗi frappe gulɗo jaw moɓe mbino kay maɓe jofto
ɗum ko caggal nde ɓe kolliti hanki o wonde Liban weddima hakkataji ɗiɗi faade leydi mabɓe ɗum waɗi ɗum ko Hezbollah ɓe kollitino koɓe yoftotoɓe Hezbollah no holliti hay rokkete goto weddaki ɗum kay ko yidde dañde tan peeje no yenniri e dow maɓɓe kala to leydi front ko seppoji kewɗi mbaɗa toon ɗin seppoji noon ko hanki ngam wulitade hasiyagal ciisodiral ne heewi no feewi jagoɗɗo gueɗe nder leydi ndi to États-Unis d'Amérique o saaha kay teska toon ko ŋakkugol ɓoccode wadde omelette walla fasnude ɓoccode ɗum ko siftinde moon wonande kay virus grippe aviaire nde ari toon guertoɗe kewɗe maayi toon o saaha noon Canada ne heedi e demal kay nawde toon ɓoccode kewɗe no feewi beele kay wonɓe toon mbawa wadde omelette no feewi ɓoyata ujunnaje ma jaltu Amérique taw koye ɗaɓɓade laamu leydi ndi hewɓe mabɓe noon ko Amérique latinoji ɗi ko wayno jeeyaɓe to Cuba kame Nicaragua ha fama to Venezuela kame Haïti ko ɓeɗo henna hande goni e demal jaltugol leydi ndi Ukraine hande ne heɓa bomboje gulɗe jaw KF waldi hanki koye doronon gulkon jaw tato mbasi pittal men hewɓe dañi gañade hen no feewi musidɓe tedduɓe ɗum ɗo henna wonno komin gaddanno moon komi pittal men e ɗemgal Pulaar kikiɗe hande o ɗo yeeso haalirde ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdoullahi Sarr to karallagal ko Saydou Abouba ketki malaki jaam yo jamal hiraneno